montagna, dunque egli ha. Marian, jabrual Allah kala ko waji en haani belton den dum jinnaadama ne julda fof nyaagonom Allah mojjere kono gila yum ma may faade hande kaldo tonnida adina hocce porte mudumaade jimi haa woy jamma nyalawm yettu Allah nalaade mudum won wurbe ha may keban yidi jinna mudum men hayna lam gor babo yam jabru Allah ko Allah fawma sa da wari niena bonnat berndam woto wayat sa wuya bonnat berndam umma omara waye nyalaw odo jinna do gina yi faade joni odo won tan ko wol jamo e wodi nyalaw andi ni mo non yo tinno artira killa won yo tinno woni toro munya Allah wadi ko wadanno yettu Allah ngalade mudum ana wurde jinna re mar waye fodde fof ha foti niyen wonbe ganda be kany men jibina tan jiyaade yum mo nan jiyaade baa jinna munya yettu Allah ngalade mudum ay tokara ma nen hay tara jogorana musde may adum hay tara kadi jogorana metde may adum yumman yahad wimo ko mayram kalif ma Allah tafara ma kombodo ray wot awa mon bon nodna mo araga ragi en jiddi yawte ragi modi yidi minen yimma ko antan goto min jogi ko antan min badi yakare ba ko an goto Allah hokki min kadi modi wajima ko e legal ngal ko bi teddina den fi ne no so teddina am yida yirede ken tan tan tulgum an non kay biyam
kadi bo hursima wonno ko encore al hokki hanki jam mo fotte ma garda do ko tagal geej dudum ma jari bi jimmi jodda yumma jodiri riyan ya jodda habat ala ko yaaka podda yaa garta no podda hande jaman den hande wona ko jaman den ko yimbe jara tam kon hande no sesu hande hande hora hora go ko yo rem boru tino horu mun ando horu mun ando ko yaar ando ko gollo ko ando ko wada ande de tin motam bo wi maade ko ke tambe horu mun kam boy maade ko martam tin da hora ma non ba man ni mbiri ko yidi gum nyira ma bolu ngondo e tin da hora to dad woni kam e betebe ngum maade taw dadan de ngon ngon tan Dadu. Dadu. Naam. Ni ayal tagay. Yal tagay ankan. Bab jowel. Fini. Oh, ay kan maro umay. Dawni ay. Eramu jewa, tagay ankam ko olo hudengul tan. Cher. Naam. Inti dan ngi garum. Waaw. Kawu bi jamma. Babu, fini. Wala jaf. Agam salimita ba akam ko ngol to cham tinno horma babo yam tinno horma ni mojjani ngiye fof nan dari ni diggo min ba wono min hanki jaram concert digiri bacci e giñu ne katere danim jonu pindinim 7h reunionji baruji babo ngati min dano tan katere be e sa rewi concert aji kam ba yap kam ko min e adu ko kam kalis kewdo kam awita ga tan yidu reunion kam ngati na haydi midi kam do reunion ko 7h ngi dama non bindo ko tin mbatt ngol hakkilay ay wodo kam hankal ci ni ndesan heddi mo tan dal biide mel dana way non jammay nyalawm ko bojji jinnar kam Allah nawi dum nyaagor dum mal takon biide pondu won dum bi Allah watta poftor dum dum kon non kam ci ni ndire koy mo njagondiron fi sabilillahi wa rasuli mbatte mako hakkidul fi kon mbatt ndiri hakkilay cadel ngala hay hunde dab mbatte hakkile mo non ragil mo don nen ya Allah ay nural ba mo ya yalla ngel tin non an sagar gorko ligu tinda tinda do hadal musulamu inshallah para wonde neena madal musulamu eh tinda mako non ko moni o bari de be ko eh ala on gas nyangel nge jono ko yo min kam bodon ya min bodon ya joni bar fel gas dawt ni ko mi jaw jaw su nyaw di atal ko bon nat gas ha bon ha bon eh ni yen yalla jam eh ya jamal ne lo rede Jadi kita boleh jalan dengan jalan. Tuan, masih marah kat sini. Jarak kamu ke dekat sana. Salah aku yang tahu itu. Minta nombor dia tu. Saat ini mu, sini deh. Saat ini naik kat. Uar nombor, kalau malu hari. Jangan tambah nombor, ni ada jalan.